aynaaɓe Sénégal. Monsieur le Premier ministre, aan de heyni ce gouvernement sobre et vertueux. Mi haalan ma noon ko woni programme e télé mba njiɗmi ndennduɗen ko welani min. Ñalawma o waɗi ko 1440 minutes. Yontere nde waɗi ko 10080 minutes. Hitaande nde waɗi ko 525600 minutes. A yiyata nanata heen koɗowo saygalaare. A yiyata nanata heen ñaaño bojal aynaaɓe. A yiyata nanata heen kaalowo histoire Samba Gila Jeegi walla waaɓe no mum. Ede kala ko yiyetaake, nanetaake, ronetaake. Wattindat majja maaya natta, welaani min, saba saynat min. Monsieur le Premier ministre, aan de heyni ce gouvernement sobre et vertueux. Miɗo yinnoo ngonca ko woñi, haa ɗe ɗemɗe baɗaaɗe codifié. Ɗum waɗa e journal men, ɗum waɗa e constitution men, titre premier, article premier, deuxième alinéa, haa ɓe mbatta waɗde leurs journaux les samedis et les dimanches. Waɗde tous les jours tawa ko subaka e kikiiɗe. Informer, c'est éduquer. Informer, c'est conscientiser. Informer, c'est inculquer. Waɗde être informé, c'est comprendre le monde. Monsieur le Premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne, tawde gouvernement ma ko balloowo, mballe ɗe ɗemɗe ɗe ɗaɗe caayi. Min honorable député Adama Sow de mi ummiima, e de ballal gouvernement ma mi tombiima. Min député Adama Sow de, min député Diarra Keddam de mi ummiima, e de ballal giɗam président Macky Sall mi tijjiima. Yo Allah suddu en leppi leydi teddungal ñande dimanche tawa en caayaani. Je vous remercie.